السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرى بتد بتد بهجلت بجروب جون فون كفنا ما انجلنا ما خيره ان لونغون دي بيهن دي خبر والتلم قلت يدنغل قل لو ورنا ان دغتو امتن مجموعة خاصة للمحاضرة مجموعة غانغارو اندينا والمحاضرة تمي وديغو ان شاء الله تعالى جانغو لاتا تدمي لا دي الاربع هاجو لوردي على موسكي على جيغارو اندارو هانغاو ديري wadete bodo hande sawto modi bojo meden teddudo tilim do biete do sheikh mahmoud ali hafizahullah waraa kadi modi bojo o wadana en muhadara hajulude alhaji garu andado insha Allah ta'ala kadi unwan muhadara ma on tammilata goto Allah sendo muyi be en gonete yimbe sunna dum diyeji bo gonete sifaji mabbe e dum on bo gonete manhaji mabbe wa hakada be en gonete yimbe sunna e dum e sifaji mabbe e hande wato kay ha won gonete manhaji mabbe ka dirrabe am teddube tinne be muhadara nga gatammi wade godo sawto modi bojo mahmoud ali insha Allah ta'ala hafizahu Allah waraa jango dum latata dum yalade alarba to Allah sendo yari on kijam kadi on tammi yigo muhadara ngado do ha do chen majmu'atun khassatun lil muhadara wa kire YouTube non won be ha Telegram bo hande e tammi yigo muhadara man won be ha WhatsApp bo be tammi hande heditago muhadara man kadi njawe law integre ha hande chen wa majmu'atun khassatun lil muhadara Telegram ko bo abone ha chen wato YouTube majmu'atun khassatun lil muhadara ko bo hande dabbitegal wakere WhatsApp on nasta majmu'atun khassatun lil muhadara insha Allah ta'ala nokkuje de do wonete hande wato nokkuje de on kedijito muhadaraaji teddude tilimdi tammiidi wadgo wa hakaza Allah sendo fondu en Allah sendo waddum dum wala do khairu Allah famno en boko tammi huwegu man on getta ma assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.